bandiraɓe musidɓe yeɓoɓe ayaw habride mo FTV on calminama ɗo gonɗon ene gonirɗon on calminama calminali gonduɗe e needi e neware e newtare hande noon oɗo kikiɗo mo gandanɗa hoorema payidinɗo mo jiɗɗen waddude Ousseyly haade ɗum eɗen tottoɗo baay men Samba Dioum mi jarani ni ko mbeɗa rewe yettode nde Samba mataw ko Dia jettata momo nde wonno ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema payidinɗo mantiniɗo eɗen jogori lamdodirde makko holi gonɗo Amadou Ly walla Ousseyly ɗum noon Baye Samba a salminama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bandiraɓe on calminama on juurama FTV wonande jogorɗo ɓe heɗiyade mana FTV on gaddi ɗo namnal kadi batgal fayida haalde hoore mum noon weeɓani kalɗon ɗo ko Amadou Ly. Amadou Ly ko minen jiiɗi yummo e baba Amadou Ly jibna ko 1975 on saaha mbiɗa ummi funnague garmi tawmi ko nena men woni e suudu yaltani. Amadou Ly ko ɗo janggi école minen gonde gallo goto minen nehde gallo guurdi ɗo gondi ɗo mbeɗa andi e makko tan ko adi fof kam mbeɗa andi ko joom hakkille kanko ɓuurimi wonde jogade haqqille mbeɗa andi kadi kanko ɓuurimi teyde kanko kadi ɓuurimi mandade eyyi son ƴeewi hay politique mbo waɗata o on jii mairie mbo woni o ɗon tan mi haalani boom gonko nder galle on jii mairie mbo woni o ala fof garowo ɗon e mairie o wi o ko tendance naggam walla tendance naggam wonɗo woni noon wonɓo heedi wonɓo heedani ɗum kam wawa wasde wonde kono noon haɗani neɗɗo fof mo rekki ɗum foddemo ha timmi minen kadi galle amen o ko noon Allah sifiri galle o guilmin ummi wonno wonko min tawi wuuro ngo min jiiɗa hay goto tikka min kewani wonde nokku goto parti ji kewɗi gone nder galle amen minen famɗe amen jiiɗu parti saka tandusuji saka nandi hen amon noon ni heewi needi ene heewi haqqille ene heewi jaam ene andi kadi ɗo fawata koyngal muɗum kadi min e nder yimɓe galle ɓe koye neɗɗo ɓuurmo wawde yewtide hay analysé politique mo mbaɗata mi so waɗi analysé o woni analysé emin keewi hawridde ɗum noon mbeɗa andina moon kam ko miñiraɗo moƴƴo ko miñiraɗo tedduɗo kamɓe kadi sukaɓe galle ɓe ko babam sanki koye joni ala garɗo serdude amen ala tawde minen dugdi ala tawde minen mbaddi ala tawde minen kaldi ala tawde minen tikkodiri ko ɓuuri ko sadde hande fana kadi minen jiiɗi hirani jiiɗi bottari jiiɗi kastari guila Allah waɗi baba mi ha joni hirande nde ko wotere bottari ndi ko wotere rewɓe kañumen jotto e cekke goto so tawi a jogui namdal gongal waɗi fayida mataw ko ɗum tan wonno namdal ngal sikki ala min beltinimam kadi annen ka keptinaɗo e nder diwan o saabu sasa kala aɗa waɗa jewte ɗe gandanɗa hoorema payidinɗe e diwan o ɗum noon ɓoyata ɗo e nder galle Amadou Ly en eɗen dardi ɗo e Mawnik on ma haal inde mum e yettode mum kadi caggal ɗum maw haal holko andi e on e holno ɓe koddiri ɗo e nder galle he. on calminama on juuram onon wa FTV Amadou Ly ko miñam kañum rewe am eyyi ko min komi ceerno Mamadou Ly mbiyetemi donc kanko rewe am ko miñiraɗo amen kanko min erdini foof andi miñiraɗo so tawi juuɗum laaɓi tan ñamdata koye mawɓe kadi min ƴetti foddeji amen fof min erdinimo donc kanko waɗi ɗum kanko golli ɗum sa gollima moƴƴere tan sa wonte moƴƴere ma a erdinete ko miñiraɗo moƴƴo min ƴetti fof min tottima donc min mbawi tan ko wiide yo Allah jurno gondigal amen haydara bonani hen haydara kadi o bonnani donc amin jetta Allah e nelaɗum amin jetta jibnaɓeɓe ok assalamu aleykum caggal politique makko ne guilo o arti ɗanugal makko o fuɗɗi nadde politique seeɗa guila nden noon kankam bon min jiiya makko tan ko avancement te kadi omo teeƴi omo janggui omo jogui haqqilantagal politique kadi omo jiiɗi kadi nafoore kadi wuuro ngo kadi kala ko wuuro ngo sohli o bonna hen kala ko wuuro ngo sohlani o ala hen minenne kadi caggal makko tan min goni kala ko sohli ɗum min jiiɗi kala ko sohlani min ngala hen waɗi fayida ko ɗo e nder galle Amadou Ly en gonɗen eɗen dardi ɗo e Mawnik maw wat présenté kadi o haala holko andi e Amadou Ly e holno ɓe koddiri e ɗo e nder galle he. Assalamu aleykum FTV ko weltare mawde son namni Moussa Boudi Dia walla oɗo wiyata on namni mom gandum donc Amadou Ly ko miñiraɗo moƴƴo koddo kañum woni koddo galle amen ene wayno hande somin beela min mbiya min tottimbo wonde af sababude kala ko yahata ɗo guila e kayitaji ha e gollal ha e ganduɗa administration walla ko way noon minen min gondaka hen haydara min gondaka bon sukaɓe amen taw affaire mumen kayitaji men e gueɗe mumen fof kanko mbandi ko foti wonde ɗo hetti ɗo mbo waɗi ɗum ha timmi kala ko wawi waɗede ɗo kene dogue feede laamu guila noon jomum wonani mairie kala kene dogue ɗo ko kanko jogui wonno ko kanko woni jangguɗo kanko woni bindowo tant que Abou ala ɗo eyyi kanko hetti on banggue mbo waɗi gollal makko ha timmi ko koddo kono ko tottaɗo gueɗal afa ɗum noon Amadou Ly min hayso ɗum goni ɗo ha jangga mamin kaale makko ganduɗa pakke wawa nawde machallah ko miñiraɗo moƴƴo en respecte e minen kala komin pawi dow makko o nawata
noon waɗi fayida on jarama joddiɗo e goto e sohnaɓe galle ɓe maw haalan men inde makko e yettode makko caggal ɗum maw haalan men holko andi e Amadou Ly. selmitima selminama selminago gondugue needi min ko Salmar Mamadou Moussa Nene walla mbiya Tinel jom suudu ceerno Mamadou Ly Ousoy somi wi mbeɗa haala gueɗe mum mi wawa ɗum haaldude mi gayanta Ousoy ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo jiɗɗo gallo foof dal hay goto wawa andude jiiɗogo makko wala haaɗe yimɓeɓe e moƴƴere makko neɗɗo foof mo hokki ɗum ceeru ma timmi o moƴƴo en même temps mo heeñi amen e liggey makko o mbo liggoro minen foof mi heeñi amen won gueɗe min ganda hen haydara boom kanko arata o wiya men ko ni min jooɗo ha waddana men alhamdulillahi rabbil alamin en jettir ɗum Allah amin jettimo kadi eyyi ɗum noon waɗi fayida a jarama ɓoyata ma en gartu e nder galle e gonɗen eɗen gondi ɗo e goto e musidɓe makko e golludiɓe makko to e nder mairie mbo Fanaye maw haal inde e yettode maa ngi lay nuyu di la ziar tur bi ak noo sant. Bon man maa ngi tudd Amadou Sall doon agent administratif si commune Fanaye. Bon Ousseye nag c'est un collaborateur un partenaire mais aussi un frère waaw au-delà même du travail ñuy entretenir yeneen relation yoo xam ne de fraternité et autres. En tout cas bon il est très sérieux ambitieux te en même temps gëm lu muy def aussi surtout côté mun ko dénk fee muy état civil bi mais aussi tam concernant la commission jeunesse boo xam ne commune bi moo ko yëkkati tekk ci loxoom à chaque instant du ñuy waxtaan day wax ni Sall man de je veux trouver quelque chose loo xamante ni dinaa ko apporter jeunesse Fanaye man de su ma nekkee conseil ba suñu mandat jeex di defuma lii pour la jeunesse man damay jàpp ne man dans ce cas réussiruma comme lu mel na clôture bi ti heureusement sax lu mu doon ñaan yàlla def na ko clôture bi liggéey bi mi ngi nii di commencé xam naa mooy stade bi su paree tam même maire am na ko dig ni bu clôture bi jeexee dinaa la si defal tribune te loolu tam occasion la maison des jeunes bi tam bu mu doon ñaan bi tam yàlla def na tam maire bon la mairie initiative bu maire ñoo ngi koy taxawal fi te xam naa bu soobee yàlla ren moom bon dina yegg incha allah waaw en tout cas daal kontaan nañ si moom bon di ko ñaanal tam di ko wax ni fu mu teg fi loxoom foofu la fu mu teg fi tànkam foofu la na gën a continuer rek yàlla ko baax la waaw incha allah. waaw lan nga gën a marqué nga gën a remarqué si moom en tant que collègue am nga. waaw collègue am en tout cas il est franc aussi itam du tricher aussi mais aussi itam moom à chaque instant mi ngi xool loo xamante ni amal na ko njëriñ te amal na njëriñ jeunesse bi amal na njëriñ tam la population de Fanaye parce que à chaque instant day wax loolu ni ko Sall man ba mu jógee bi tey sama rêve mooy servir la population de Fanaye te yàlla may na ma occasion boobu bureau bii ma toog nii pour servir nu mu tuddee la population de Fanaye mais aussi tam pour jàppale le maire de la commune de Fanaye aussi. waaw di ñaan yàlla rek yàlla yombalal ko mission bi yomb na yombul bon depuis loolu ba tey depuis 2014 ba tey gars yi ñu ngi xeex di xarit def lépp lu man rek xanaa leen ñaanal rek ah yàlla gën a woyofal mission bi tam aussi tam succès bu ñu ci mënte am yàlla gën a yokk succès yi réalisation yi gën bare lépp lu jëm si wàllu jeunesse parce que moom domaine boobu rek lay xeexal état civil poste la nii rek mais jeunesse moom ambition moom neen lépp lu mu mënte am daal pour jeunesse bi la waaw. merci am na solo mu nekkoon Sall ki nga xamante ni dafay liggéey ak Ousseye Ly donc min beltanima am no feewi a jarama. yeɓoɓe ayaw habride mbo FTV on calminama on beltanama e jebgol ɗum noon hannde eɗen ɗo e leegal en wiye kawral ko e nder Fanaye eɗen joddi ɗo e gorko mo gandanɗa hoorema paadinɗo e nder commune mo Fanaye en wiye Amadou Ly ɓurɗo andirede Ousseye Ly ko conseiller monsieur Aline Gaye maire mbo commune mbo Fanaye en plus kadi ko officier d' état civil commune mbo Fanaye Amadou Ly a salminama a salmitama a weltanama kadi e
garangal jaɓɓugal ngal gandanɗa hoorema paadingal bomin ngari ɗo e nder galle moon hande an erdi e officier d' état civil mbo Fanaye haade men huccude ngal ɗon namdal holi gonɗo Amadou Ly. Merci monsieur Dia ko edi fof mi salmini on mi juurima on mi ñagnima on Allah moƴƴere e mi bismima mon kadi vraiment e nder galle moɗon ɗo e nder Fanaye ɗo ene mbirɗa ni nder leegal Kawral ko weltade mawde e jaɓɓade mon ɗo woni FTV e équipe mum no didorno arde ɗo yidde yewtidde am ko fewte alhaali commune Fanaye vraiment ko ɗum weltare en calmini bandiraɓe fof en calmini yeeɓoɓe fof kala jogorɗo yebde to banggue télé ɗe walla to banggue réseaux sociaux ji fof en calmini ɗum en ñaaguima ɗum kadi yaafuy so tawi haala ka waɗi perguitte anni men ko fof yo feewa ɗum noon en calmini hilifaɓe men diini hilifaɓe men aada e autorité ji meɗen banggue administrative en calmini kadi sukaɓe nokku o rewɓe worɓe mawɓe ɗanniyankoɓe e kala mo ganduɗa vraiment ko intortoɗo commune Fanaye tan en calmini ɗum noon somi arte namdal ma mbiɗa komi hol gonɗo Amadou Ly Amadou Ly ɓurɗo andirede Ousoy ko goto e sukaɓe Fanaye naaɓe mo ganduɗa o ko ɓi Mamadou Elimane Ly noon ko ancien chef de village de Fanaye sikki somi haali ɗum heew ma gandu e ɓi Diouma Sall aussi kadi ko dillannoɗo e ko fewte association ngaji rewɓe pelle rewɓe e ko fewte politique aji donc ko min woni koddo mabɓe e jibinami kadi ko ɗo e Fanaye e janggumi ɗo école primaire Dakar kadi mi continue toon ha lycée ummimi ɗon ɗannimi ha nde gartoymi foof donc e raɓɓikinade tan koye goto e sukaɓe Fanaye naɓe ganduɗa o hande ko conseiller municipal de la commune de Fanaye jeeyaɗo 56 conseillers ji mo ganduɗa kadi kañum eridana toon commission jeunesse sport culture et loisir rutti kadi maire nomi ɗum officier d' état civil woni joguiɗo kala ko fewte état civil e nder commune mo Fanaye waɗi fayida ɗum noon weltanama a jaabima namdal ngal hannirta ni henni sikki ala namdal men ɗiɗiɓal holko adanma waddi politique ha jottiɗa ɗo holko jinɗa walla holko pamɗa walla holko famani ha mbaɗɗa politique eyyi politique en wayno neɗɗo jooɗaki ha ɓoy tan wi ya mbeɗen waɗoy politique boom ene wawi taw gueɗɗe gardata tan ni ko par hasard e caggal ndu ɗanniɗen guila jibinɗen boom enen woni yidde men tan ummirɗen tan ko dogata koye ƴiƴam tan ko ligganade wuuro mum guila enen gon sukaɓe ko maale mum nene meɗen gonten koye rendinde sukaɓe enen mbaɗ setaluji ala fof ɗomin pitta e ɗo jinele e nder Fanaye ko ɗum tan wonno yidde meɗen enen ndendina sukaɓe noon e noon ha jangde men woɗɗoy ha ɗanniɗen ha gartuɗen jiiɗen ko woni toon ten gartuɗen kadi mbiɗen ndekete foof ko gotum darde ɓeeto jogui nde to enen sen darima nden darde ɗo tan enen mbawi ɓamtude nokku meɗen e on saaha noon natɗen ɗo e pelle garɗen surtout e ASC ji leɗɗe gonɗen hen enen liggida e sukaɓeɓe enen liggida e sukaɓe wuuro ngo enen mbaɗa créé pelle taw ko pinal enen mbaɗa créé pelle kadi taw ko ɓamtade nokko donc gonɗen hen première fois noon yaade politique koye LDMPT woni mawnam Bathily en ɓeɗo kamɓe gonno hen yalum yaafo mandongen kamɓe edi kam nulti yomi yaaɗo congrès en waɗaɓe représenté au niveau de Kaolack Abdoulaye Bathily min jeehiroɗo min mbaɗi toon 2 jours même nde wonnomi wonano neɗɗo politicien wonano jiɗɗo politique ha wooro somi arti tan kadi mi ɓarat donc noon e noon ha ndu élection présidentielle 2012 élection présidentielle 2012 nde ari nde après on saaha mbeɗa liggidira e Faty Fedior e ko fate Amsatou Sow Sidibé min liggidira ha élection heddi seeɗa Allah waɗi mbiɗa jogui sehilam en woni États-Unis e wiye Mamoudou Tall o waddimi e Fatimata Oumar Tall woni Fatimata Tall gaddunoɗo ɗo APR ɗo waddamin ɗo yetini o wi min de mbiɗa yiiɗi jokkodirde e jeune mo ganduɗa ene wawimi darnade to banggue sukaɓe e waddime ma noon ko sehil ma ene wiye Mamoudou Tall eyyi mbimi on de kam ko sehilam te kala ko diganno kam kadi mi yi hen nafoore wadde mi wawa ruttatade caggal mbimi noon ko banam debbo ligguidirannomi ene wiye Faty Fedior hayso tawi mi woɗɗiyani politique o mais kam mami yaami haalan ɗum jeeyammi kalam nde Faty kadi haydara
waɗani hen comme caɗele e ɗum waɗi Fatimata Oumar Tall nannime APR ɗon mbeɗa salminamo de passage aussi no nannimde e APR kadi min gondi hen hedde duuɓi ɗiɗi Allah waɗi kadi kawrum toon e Aliou Gaye guila hedde 2012 2013 on kadi waɗimi copte ene rewnami caggal muɗum ene fooɗami ene nawami kala ko kewi puusemi yomi yaha toon kalɗo guila wonani maire ni kalɗo are yaade noddemi téléphone wi kam aɗa jaaden naggam ɗon rewi tan hanti ha élection ngaji jonti natɗen e élection ngaji gonɗen e haalande yimɓe noon e noon tan continuera heeɓi hondani mais avant ɗum ɗon enen joguino miijo kadi saahaji fof enen jogo miijo nadde hen hayso tawi en gonano jiɗɗo nadde hen no fewi sababude hande a wawa dillude a wawa réglude gueɗe ma taw a natani politique ko leydi ndi noon windiri ɗum waɗi haqqillam en wujjanno toujours nadde e nder ɗum ɗon waɗi fayida ɗum noon a weltanama e ko kalɗa ko ɗo caggal ɗum ka officier d' état civil holko addanma kadi wonde officier d' état civil taw ka cuuɓiɗo ɗum walla ka jiiɗo ŋakkere e nder diwan ma mbiɗa aɗa suuɓi ɗum wonde walla merci monsieur Dia question ma kadi no waɗi fayida sa nani officier d' état civil tan guilay communauté rurale hay commune kala gonɗo officier état civil tan andu on ɗon kañum woni président comité rural mbaɗaɗo président comité rural kanko woni officier d' état civil o walla mbaɗaɗo maire kanko woni officier d' état civil sababude kala ken signine ɗon kanko jogui droit signinde guilay leydi mum hay mandaji jahoji trésor hay kala ken signine e mairie hay ko fewte état civil kayitaji juddu e mariage e décès fof ko kanko officier d' état civil o kanko signinat ɗum ɗon hen joni noon officier d' état civil sa nani ɗum noon ko maire o kanko woni officier d' état civil mais aɗa andi maire uji ene ngala temps pour jooɗade so mbi en jooɗoɗon en ciññinan yimɓe kayitaji men juddu yama kayitaji kew tarde ɗum waɗi loi en rokki so tawi a waɗa maire ko an woni officier d' état civil d' office o anne aɗa wawi suɓade neɗɗo o ara o jooɗnoma ɗon woni délégation de signature o jognoma signature ko fewte état civil o mais taw wona leydi ndi wona convention ngaji wona goɗɗum mais ko fewti ko tan état civil ɗum waɗi maire nde min jooɗi nde o ari o suuɓi kam wi kam Amadou Ly nda ngal ɗo gueɗal ko gueɗalam kono mi resdimama ngal ɗo gueɗal wonɗo aɗa signanami ko fewte kayit juddu ko fewte mariage ko fewte décès ko fewte résidence kala ko yadata ko yahata e nder état civil hannde mbeɗa signine ɗum ɗon mais wonmo lomtimi so iwi directement tan mi iwat so itti kam mi iwat no wowi wade fof kadi so woppi kam ɗon kadi mi wonata ɗon tan donc kanko woni officier d' état civil d' office min comme jagganorɗomo ɗum ɗon ɗum jiidani haydara e wonde nde conseil municipal tawi ko conseil municipal o ɗum min komi ko fanaynaɓe mbaɗimi comme conseil commune fanaynaɓe mbaɗimi conseil municipal mandat maire no foti ni kadi e conseil ji fof kañumen poti mandat ɗum kadi sinnidira hen haydara e état civil o waɗi fayida donc ni maire suuɓi kam gonmi officier d' état civil joɗnimomo ɗon e hen firti tan ka cuɓaɗo e nder hen kono kadi mbe sikki katantagal ene nder hen walla ala saabu won ŋakkere ne jinɗa saabu ina wawi taw ni wona ɗo nde ƴettuɗamo nde wona ɗo o yarteno pamina hen ɗon seeɗa eyyi état civil kam ko hunde musde woni ɗon ten eyyi hunde musde woni ɗon en sababude no ƴetteren nde état civil o ko centre secondaire wonno fanay ko centre secondaire wonno sa faami centre secondaire woni hitande fof kala ko kayit mo ligguiɗen ɗo hitini so hitande nde maayi tan hitande kayitaji état civil puɗɗoto ko wayno naissance mariage et décès fuɗɗoto ko le 1er janvier ha 31 décembre 31 décembre son uddi defte taw ko defte sappo dañƴon walla ko nogas walla ko capantati deftere ɗen defte fof on dondoto nawon ɗum cili kañum wonno centre principal mais e ko makki ari ko o watti commune aji centre principal hande kala deftere min meeɗi fewndide guila 2014 komin jooɗi ko ɗo e hin hayen deftere wotere ummaki ɗo e nder commune Fanayi fayi Thily d' ailleurs au contraire ko defte men nawreno toon e hin guila e duuɓi e kitali ko ɗen ɗon defte e koye men min jeehi min gartiri boom ɗum ko président de la république kañum ko waɗi décret muɗum defte ɗe fof gartira ɗum waɗi defte men guila 1969 ha ni ɗo ɗo jaareɗen ɗo hen defte ɗe ɗe garti eɗen ɗo ɗum waɗi nden état civil ɗo ene weɓno jogade par ce que hitande nde gonɗa nde tan ko ɗen defte tan joguiɗa mais joni guila 1969 ha 2021 ɗo ɗo jaareɗen defte mumnen ɗo hen kala daariyanno deftere Thily ma natiyade Thily ko ɗo tan haɗata
kala jibinaaɗo kadi feewni ɗo kayri mum kadi ɗo heddoto joni jogiɗen centre secondaire ko tetki kadi ko noon waade men ɗo joni rin heddi noon état civil no mbiruɗa ni caɗele en mbayni leydi caɗele no mbayni leydi sa ƴeewi min kam en waɗi partie kewɗi responsabilité ji ko mbiyata ko les responsabilités sont partagées en waɗi côté ji ko jibinaɓe en waɗi côté ji ko banggue laamu en waɗi côté ji ko banggue liggoroɓe ɗum ene heewi banggueji ɗi ganduɗa ngakkuɗi hayɗi état civil réglude donc minen foof amin jogui hen part de responsabilité par ce que état civil kañum woni yummu foof kala kayit mbawɗa dañde ko ɗon puɗɗortoɗa sa jeeyama e nokku kadi ɗon puɗɗortoɗa ɗum waɗi hayso tawi en tawi hen caɗele kadi vraiment hammu men e haaju men fof jiɗɗen ko réglude ɗen ɗon caɗele ɗum kadi en jeeyabom ha ɓeyɗen hen nadde ha ɓeyɗen hen wonde vraiment pour réglude won certaine caɗele jaram waɗi fayide eɗen ciftinor saabu ɗo e diwan o ka dari enen fof eɗen gandi caggal ɗum namdalam tati ɓiwal mbeɗa sikki hol gonɗo président jeunesse ɗo e diwan o ay ɗon hanti en garti en jalti hen hay ɗon nini ne waɗi nomination hayso tawi wonno yarata waɗi ko président commission jeunesse aɗa andi jeunesse on waɗi côté ɗiɗi min comme président commission jeunesse e nder commune mo Fanaye mais en waɗi conseil communal de la jeunesse président commission jeunesse en wawi ɓuurde duuɓi 55 mais conseil communal de la jeunesse ɗon wiyete ko Touré Ibrahim Touré walla mi yejjiti inde ko ɗo e Thiangay o jeeya kanko woni président conseil communal de la jeunesse kamɓe jogui kala ko fewte cukagu ngu mais so ari ga e mairie min woni président commission jeunesse kala ko cukagu en dilla so rewre mabɓe so ari ko min e poti haaldude min ni kadi mi yettinaɓe e monsieur le maire donc ko président commission jeunesse ko min waɗi fayida en jii garagal Macky Sall haade men arde hen yogoye sukaɓe kaɓina tekki boɗeje en tant que président jeunesse holno jiirɗa ɗum ɗon kadi e beele sukaɓe yogoye mabɓe jottima jewtidema e nder jaabugol daɓɓol tan bon des fois peut être eɗen ɗon jaabol kadi wonno raɓɓirata des fois kadi yimɓe en ronka ɗum famde quoi mais pour paamen tan ene wawi taɓe jottaki min kam jiimoɓe tan ke mi dañi nani écho won haɓɓuɓe tekki boɗeje nen gara darimi nde dow télé kadi mi yii kadi eɓe gara e mbabba reng e mbaɗi oɗo mabɓe mais wona hunde bettudenmi ha à 100% quoi e kadi wona kadi hunde hawnide kadi à 100% par ce que gonɗen koye démocratie donc sa wone démocratie a wone e nder commune a wone e nder mairie walla a wone e nder administration aɗa foti tijjade hunde foof a wi ɗum bettanima holko addanma wiide ɗum bettanima eyyi haɗimi pourquoi bettani mbimi koye démocratie gonɗen kala ko wawi hen yaltude ene foti wawde hen yaltude eyyi ɗum waɗi ɗum addinimi bettanimi par ce que il faut ko mbaɗa sorale foof mi anda an taw maɓe mbaɗa ɗum mi sikka an taw maɓe mbaɗa ɗum mais kadi so tawi eɓe mbaɗi ɗum ɗon kadi mbiyatmi ko bettanimi par ce que démocratie kañum way noon hen ɗum waɗi nde jiimi nde eɓe gara aussi kadi e voilà mi yiiɓe eɓe gara dokkumoɓe lawol gabbirimi banggue goppumi ɓe jawti e voilà c'est ça beele aɗa yaɓɓi jaɓɓal gam yewtide mabɓe walla ko way noon walla wadde mabɓe nelaɗo en tant que président jeunesse si won démarche uji boom ɗi puɗɗinomi wadde seeɗa wone mabɓe tan ɓe puɗɗima haaldude seeɗa quoi eyyi mais mbo puɗɗinoɓe haaldude no jiɗi wiidan ko yomin paad ha para keɓe defar ko so ɓendi nden mbawata haaldude e mabɓe quoi mais quand même keɓe fotɓe jaɓɓede keɓe fotɓe haaldede keɓe fotɓe yewtidede keɓe fotɓe kadi jokkodirede e sababude keɓe jeunesse nokko no wayi waade foof koye nokkoɓe jeeya no wayi waade foof ko kiram nokku eɓe jogui no wayi waade foof eɓe jiiɗa nokku mabɓe ɓamto ɗum mbiɗa andi goto par goto wadde hayso tawino boom woodi ko waɗa dégâts ji tout ça la hatta amin yewtide mabɓe e surtout noon do dégâts waɗani min kam conseil amam e mabɓe tan ko neɗɗo on jogui droit wadde manifestation loi de la démocratie mais kadi yo neɗɗo rewnu foti ɗo rewde tan ɗum tan woni ko waɗatmoɓe conseil waɗi fayida ɗum noon sikki ala mbeɗa sikki en jawtat e namdal men gongal en jii garagal Macky Sall ɗo yogo yimɓe ne mbaɗa ko tourné politique yogo yimɓe ne mbaɗa ko tourné économique holko mbawɗa wiide en kadi hol gartam mbawɗam heɓede e on tourné min on tourné jaggatmi tan ko tourné économique par ce que ɗum winda
ɗum signina ɗum haala wadde min ɗum tan mbawmi jaggude kedi ndo ari nde o yika ha to e guese meɗen ndo yettinde e guese ɗe kadi o jii o naati ha nder guese ɗe omo ƴeewa wadde min kam mbawmi jaggude tan ko wi koko tourné économique tigui kedi o haali hen ko waɗi fayida o wi ma waɗan men no wiyete 1000 hectares ma waɗ ɗum aménagé donc enen kadi berten juuɗe tan ñaagoɗen julɗen fof mbaɗen duwaw vraiment belma ɗum ɗon yotto e caggal ɗum ɗon tin min ɓuurimi caggal 1000 hectares uji ɓuurimi welde e garangal président fof ko il faut yimɓe ciftor dutto caggal seeɗa y avait des waɗino événement ji ɗo e 2011 Fanaye commune Fanaye jaggira ko commune haɓeteɓe commune dugdeteɓe commune ko ni mbayi ni mbati c'est commune sa wayi noon yimɓe fof jaggirima an ko ni mbaɗa tan so tawi a rentaki tan hay yiɗɓe arde bomo liggodirde ma guila e bayeruji ha e woɓɓe so jiiɗi arde nokku ma ene wawi wooda ko bonnanma kadi indi Fanaye nde ken joguiɓe kayitaji dantireji passeport uji e tout sala ken ɗannotoɓe yama boom mbeɗa wawi yiliyade visa mi visa France walla États-Unis walla ko nandi hen taw indi Fanaye woni hen jomumen jii ɗum ɗon ɗum fof ene wawi wooda ko bonnani yimɓe wadde ene heewi caɗele gonnoɗe e nder ɗum ɗon hen won ganduɗa yimɓe ganda ɗum surtout won elweɓe tan woppuɓe jangdeli men tan sababu probléme aji kayitaji juddu donc image Fanaye o ɗo ƴewreteno ɗo e garangal makki woodi ko effacé hen ko heewi woodi ko usti hen ko heewi par ce que o jaɓɓama e dow jaam e dow kisal o teddinama yimɓe jalti vraiment nottima no hannirti ni hen hay probléme goto waɗani yimɓe hollama e téléji hollama e radio ji waddi yoɗni image Fanaye foppi ko heewi min ɗon déjà c'est un point très important namdal gongal ngal nde jiiɗa nde ngal diɗɗal yimɓe walla ndin kewendi yimɓe holko ɗum waɗma ko weltade yimɓe tan sincèrement parler ko weltade yimɓe tan en mbi des fois ko ɓuuti hollini des fois en mbi ko ɓuuti hollini kedi président Macky Sall min wonɗo arnoɓe to e guese nden taw maire nen Dakar mi arin toon waajo no min jewtande nden sous préfet ne ari toon e Amadou Tall en e woɓɓe fof mi heeɗimo mbo haala omo wi ga no wayni heede poussiére moƴƴani ko yimɓe en gonɗo yimɓe yo gon dow talitoyirin donc président kedi addi ɗum ko tourné économique mais kedi añani yiide population muɗum donc e nder wadde yimɓe ne jaltirni hen so tawi enen en mbi enen jiiɗi centre de santé so tawi enen mbi e rapport mbo maire windo enen jiiɗi 4 stade goto côté Dimat goto côté Fanaye goto côté Wouro Alseyni Jeyrbu on zone goto côté Tekki ɗum fof ko doléance uji bindaɗi neldata wonirin en mbi enen jiiɗi yo leydi men waɗa aménagé en namnim gueɗe ha mbayni leydi so tawi population o yaltina hannirta ni o yii ɓeɗo yimɓe omo andi te ala nayejo ɓen nayeɓe te omo andi cukalon taksoñen keddi mo on ɗo killa hayso tawi mo jogui chiffre uji ɗo de ene waɗi yimɓe keɓe namnoto ko ndeke ɓe kandi hen kedi politicien ɓuuri waw teskade ko yimɓe donc o yejjitta jamais Fanaye par ce que o yii yimɓe ha mbayni leydi ɗum waɗi jaltugol yimɓe c'est très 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 important wadde min mbeɗa welti vraiment e population ko yalti ko te kedi de passage mbeɗa waɗaɓe remercier mbeɗa weltanoɓe eɓe jafane tampere mabɓe kedi sababu ndi neɓe jaltirni won hen taw kalanaka won hen taw noddaka par ce que sonno a wawno galle mbatta kalana jomumen won hen kedi e nder population de 38000 capantati e jeetati ujunere dewɗo neɗɗo wotoɓe hedde 16 ujunere dewɗo neɗɗo e nder commune de Fanaye donc so tawi ɓen ɗon hen so tisteji gari wonani hay 1000 t-shirt walla baguiji gari gonani hay 1000 t-shirt wadde firti ko yimɓe seeɗa keɓata heddiɓe fof mbasa hebde donc firti ɗum ɗon hen ko hunde musde yimɓe fof kebdani mais malgré ɗum ɗon hen yimɓe paami kañumen fof jalti no hannirta ni donc vraiment e beltanama enen ñaagoɓe yaafuyi kadi enen jiiɗi yettade yimɓe fof mais sahaji fof kadi ko golle ɗe vraiment e oɗo jaggata meɗen ko heddi ko e mintaji en natti hewde gam yeɓoɓe kadi beltanama en mbawi kadi yaade to e page men YouTube ɓe jeeɓoy toon woni Fanaye TV l'officiel kala jaaɗo kadi yo waɗ ɗum abonné so waɗi abonné gam kala ko mbaɗɗen maɓe mbaw ɗum hebde toon to YouTube to hay to Facebook to e mbawi yaade toon ɓe mbaɗ ɗum abonné ɗum noon sikki ala en calmini yeɓoɓe men en beltanimoɓe ha joni en jokkat yewtere men onon en tant que koye nder mairie o liggoɗɗa
ka conseiller mbo oɗo monsieur le maire Aliou Gaye hol eɓɓoje ɗi jogui ɗon woni hol projet ji ɓe jogani ɗon commune o taw koye projet ji ganduɗa hoorema garuji ɗo e lebbi walla ko nandi hen walla ɗo e hitande bon projet ji kam en mbayni leydi projet ji kam gasata en waɗi projet ji à long terme en waɗi des projets à court terme en waɗi projet ji a eɓɓata ɗum joni mais ken juuti dawal mum en juuti par ce que ganduɗo procédure projet en yarata foof won projet ji a wawa ɗum wadde ɗon e ɗon par ce que aɗa andi projet aɗen neɗɗo ko joguiɗa e poche ma ummuɗa hande aɗa jogui 2 millions a yahat compte banque ma tan tira jahaɗa e kenkayri cooda jamɗe ma gara ma huɓere ma e procédure mairie si yiiɗi wadde projet ne yarata ko c'est totalement différent en woɗɗodiri wona kalis jogaɗo e junggo kayit hay tan jiira eyyi joni pour projet ji en jogui projet ji ha mbayen leydi par ce que en waɗi projet ji ko projet ji mairie en waɗi projet ji ko projet ji état tan wawi ɗum wadde par ce que hol jejjiren kadi mairie kadi won compétence uji tan ɗe halfina won ganduɗa kadi mairie wawa ɗum wadde enen ko makki wino ko si a ƴeewi plan développement communal mo joguiɗen o won deftere nde ganduɗa sa hippitidi kala caɗele walla kala ko foti ɓamtude commune Fanaye sa hippiti nder deftere nde ene woodi nden deftere déjà muulama projet ji fof nen toon en waɗi kadi ko waɗa deftere eyyi mamare hen inchallah gomoy haalde tan pour ha yimɓe ɓeydo famde en waɗi kadi ko ganduɗa ko waɗi wiyete ko plan développement triennal ɗum ne kadi ko eɓɓoje par duuɓi tati waɗi ko eɓɓoje duuɓi joyyi eɓɓoje duuɓi tati donc sa ƴeewi somi fuɗɗirima comme que en tant que président commission jeunesse fuɗɗortomi y a des projets ɗi ganduɗa ɗi ko projet jeunesse woni mbirnomi ni nani en eɓɓi à maintes reprises wadde un terrain de clôture au niveau de Dimat yaada e maison de jeunes ɗo e zone Fanaye la même chose zone Djeyrba ha Salde la même chose zone Tedko la même chose ɗum kay ko eɓɓo e nder duuɓi tati waɗa donc en waɗi ko wiyete keki laabi caggal aménagement mbo kalɗen ɗum ko eɓɓore numéro 1 jeyno laabi kadi ummade Fanaye Wala ha Dar Salam lawol ummade Fanaye Wala ha Dimat Wala ɗum ɗo fof kadi koye eɓɓoje ɗe ganduɗa koko yeehi ha meeta bon par ce que enen jogui deux pelle ɗiɗi hen wotere ko PIDC hen wotere ko programme uji ɓey ko PIMA ɓen fof kamɓe fof eɓe gaari ɓe meetimi ɓe ƴeewi heddi noon ɓe cowa arde ɗum koye eɓɓoje meɗen enen jogui eɓɓore wonde nde ganduɗa enen kaaɓe Guilɓoye woni wadde ɗo au niveau de Fanaye un centre de santé enen fof enen gandi dispense enen population men tolnima ɗo ganduɗa ɗo enen poti dañde centre de santé enen jogui eɓɓoje ɗe ganduɗa kadi wadde ɗo e hini no wiyete centre de formation pour la jeunesse par ce que en ƴeewndima hayso ka yiiɗi wallude neɗɗo so tawi neɗɗo o jogaki qualification so tawi neɗɗo o wawa haydara o mettata wallude mais joguiɗo e meccal aussi kadi ko neɗɗo belɗo wallude e laabi ɗi kadi lawol ummade ɗo fewde e nder jeeri men ndi fewde Tedken ganino ɗum fof ko laabi ɗi ganduɗa PIDC meetima ɗum ha gassi heddi tan ko waɗede réalisé hayde makki arde ɗo monsieur le maire waɗimo ɗum rappelé donc en waɗi projet ji tohosi noon sewo sewanuji ɗin kam mais baɗɗi luur kam heddoro hen tan mataw ko nawde ndiyam feew jeeri ndi beelma yimɓe foof mbawa gollade e wallude aynaɓeɓe aussi kadi jarama mbeɗa sikki heddi ko seeɗa hol konngol ngol mbasiyotɗa bandiraɓe haade men waynade eyyi gandagal jeunesse o kala ha tengti noon e commune o commune o eyyi wasiyade yimɓe tan ko yen gandu enen fof ken gotum enen fof commune Fanaye monsieur le maire hewni wirude tan enen fof ken gotum en cuɓaki pour hoddude en cuɓaki pour jiidude en cuɓaki pour yen jiidu diini goto en cuɓaki pour enen fof yen kaal ɗemgal gotal ko Allah rendin men ɗum ɗon fof wadde sen dañi ɗum ɗon ken forɓe ɗum wadde respecté ko muusi politique ɗo mbawɗa jeeyede he ɗo mbawmi jeeyede fof mi yomi rokku Ousmane Dia fodde muɗum ha timma ɗo mbawmi jeeyede he ɗo mbawɗa jeeyade yo Ousmane Dia rokku Ousso fodde mum ha timma ɗo gonmi ɗo mbeɗen ɗon ɓe hatta kam wadde respecté innam aade goɗɗo par ce que ko bandiraɗo minen jadata jeere minen jadata guenale minen jadata mariage uji minen jadata fof gueɗel gongol nguel kadi ko la jeunesse de la commune de Fanaye yaaɓi joggu ɗe ɓe jagguiɗo e ɓeydo darade sans violence
kala maɓɓe mo ngannduɗaa en jogii probléme en jogii caɗeele walla ko yii komin mbaɗata ko feewaani amin ñaagi ɗum yo mbaɗ délégation ngar mairie par ce que koye loi koko winda minen noon min jii onon mbaɗ nanngam ɗum welani amen sonno ko saga men taw ko ni mbaɗiri ɗon par ce que ɗum conseil municipal ɗum mairie sohli par ce que aɗa wawi wonde nder mbasa jogade yiyande gonɗo boowal jogo nden ɗon yiyande wadde amin ñaagui population rewɓe ɓe worɓe ɓe kala ko jiiɗa en ŋakki kala ko jiiɗa ɗa ene foti fewndede kala ko jiiɗa uso ene waɗa ko wona noonere hen gaare mairie kalnon ɗum conseil municipal jewtude men no foti ni yewtere son gaari alay saago min mbaɗata moon répondre sa wawa arde kaala aɗa jogui droit hay windude lettre totta secrétaire o sa wawa ɗum ɗon sa wi monsieur le maire comme jiɗɗo joddade ma mbeɗa haalda e ma monsieur le maire jooɗoto haalda e ma par ce que ko loi goɗɗo ɗum jiɗmi yimɓe golliro honda noon mbasa écart wasa wonde hakkude meɗen par ce que enen poti liggodirde hakkude men e population ko heddi ko andude tan wiide yimɓe tan goƴoji mabɓe woni goƴoji men kala ko waɗa andu Allah rokki men chance en mbaɗi kala ko waɗaka yo yimɓe gandu enen gandi waɗaka ko heddi ko ne heewi e siftinorde ɓe kadi wonɗo ummiɗen ɗe nde ummiɗen nde surtout la jeunesse priorité ji men en kewno en galano hoɗorde en galano haydara ni ha jutɗen ɗo jarten ɗo sen tawin tan ko commune darino tan en continue taw alano caɗele alano hay probléme sen jottima ɓe sik priorité meɗen ma won infrastructure ko fewto jeunesse ɗum woni goƴ men ɗum woni yidde men kono no garɗen nde tawɗen côté santé côté éducation côté oɗo foof relation entre commune o e woɓɓe donc y avait tellement de trou ɗi ganduɗa ɗi ponnoɗa sukkude ɗum noon ko paam haqqillaji men fof ne à part ɗum ɗon que l' emploi de la jeunesse ɗum ni kadi en mbaɗin feere pour yo ko fewte PRODAC on programme développement communautaire ha pettan en 3000 hectares taw 1000 hectares wone côté Dimat et proposition 1000 hectares won hedde zone Fanaye 1000 hectares won hedde banggue Funnaguiro taw ko rewɓe e sukaɓe liggoro hen Allah waɗi toon on instant kadi waɗi probléme ni sukaɓe heeɓe mbaɗama formation so jiiɗo e Fanaye Walo mon taw toon ne golliɗi waɗi ɗum bénéficier des jeunes de Fanaye Walo waɗi ɗum bénéficier que des jeunes de Dimat guri takkiɗe e maayo e maraîchage e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe ganduɗa addani men ɗo hannde pour limtude les réalisations mais yo yimɓe paam vraiment haajuji maɓɓe tan woni ko tax men ummade tax men ummade tan ko vraiment pour wadde servir la population kala ko min mbaɗi hen kadi ko wona noon amin ñaagui yaafuy kala kadi jii kadi minen mbaɗa ko ganduɗa ko yahani amin ñaaguiɓe yooɓe gar e mbiya men a sonno saga men de ko ni yarata par ce que ene fof jiidi anni yo ko yo commune Fanaye ɓamta de passage en calmini monsieur le maire en calmini adjoint makko hono Aissata Dia en calmini deuxiéme makko adjoint wayno Amadou Seydou Diallo e nder e dow mabɓe en pawi calminali ɗi e dow mabɓe yooɓe jottinan men conseil municipal commune mo Fanaye foof e population commune mo Fanaye foof e chef de village commune mo Fanaye foof e ko weltanade mon tan onon ni wa FTV vraiment he ko mbatton ko ɗo ko hunde wande fayida par ce que humpito woni foof so yimɓe kumpama tan yama laawa yama ceeha yama kaaɓe taw ko humpito tan woni ko wodani mais so humpito woodi tan vraiment foof waɗat cakkittomi haalde noon ko dunade yimɓe men ɓe cellani ɓe yo Allah ummin ɗumen yaaɓe yo Allah yurmu yaafoɓe sukaɓe waɗoɓe examen kadi yo Allah rokku ɗumen mbaɗa réussir ɗanniyankoɓe men kadi yo Allah reen ɗumen ha artir ɗumen dow jaam e wonɓe ɗo foof vraiment Allah jarama on jarama merci beaucoup ɗum noon sikki ala waɗi fayida ɗo e leegal men kawral gonnoɗen koye nder Fanaye woni ko Ousoyly mo gandanɗa hoorema kañum woni officier d' état civil mbo Fanaye ha joni kadi ko kanko woni conseiller monsieur le maire Aliou Gaye ɗum noon en beltanimamo ko kanko wonno jewtidiɗo men hannde eɗen ɗo e nder galle mabɓe machallah eɓe jaɓɓi men jaɓɓugal teddugal sikki ala on jarama ha lawol gongol wote jejjite page men YouTube Fanaye TV l'officiel on jarama on calmitama Baba Amo Kessa salminama Ousmane Dia salminama mbiyami kadi bisimilla moon e Ousoy de son namnima kam Jamilatou Ly e Samba Ly Adama Diang taw ɗum waɗi elmane so namnima e Ousoy noon mbeɗa softa haalde saabu Ousoy ko babiraɗo moƴƴo Ousoy ko babiraɗo moƴƴo ko jurum nder ko laaɓɗo reedu ko ɗoftiɗi kadi mawniraɓe mum ko ɗoftiɗi kadi rewɓe mawniraɓe mum min jiiya makko tan ko laaɓi nderogo guila min gonde makko fayi hannde min jiiya makko tan koko feewi
kala ko yi ko woni o woncat minen e koyamen bo min jaltor minen parno sababude makko waɗi ɗum sabu wonde mo laaɓɗo reedu kanko o famɗinani hay goto neɗɗo fof omo jogui ko wawi haaldude mum neɗɗo fof kadi omo wawi yewtidde mum wadde ɗum noon ko neɗɗo laaɓɗo reedu tan wawi waade noon e haqqillagal sa ala ɗum noon a wawa haaldude a wawa rokkude hay goto kadi nden ɗon fodde kadi minen belti kadi e komin kawrat ko yimɓe kadi en mbiyamen kadi min beltima e bamma Ousoy saabu kalno min gaare makko fodde kala komin cohli e nder mairie o on waɗanamin ha timmu wadde noon ɗum ɗon minen somin nani ɗum minen jogo hen weltare kadi minen mbiyatmo kadi yo jokku golle saabu ɗum ɗon minen belti hen ha no fewi miñiraɓe mumraɓe fof ne belti ɗum ɗon rewɓe galɓe fof kadi en belti ɗum ɗon minen ñaago Allah noon yo Allah jurnu balɗe moƴƴin battane Aliou Gaye noon kadi minen calmin ɗum minen juuro ɗum minen ñagno ɗum Allah moƴƴere minen duwnomo kadi minen ñaago kadi ko sohli ko yo Allah rokkum ɗum ya laaɓal nelaɗo Allah Allah andi ko yiiɗi e aduna makko yo Allah waɗanmo saabu omo rokki amen fodde ha timmi omo rokki Fanaye kadi fodde ha timmi mayraɗo omon hen mo selliraka omon hen joguiɗo programme omon daari hen darde tinde wadde minen duwnomo minen ñagonomo kanko andi ko yiiɗi yo Allah waɗanmo ya laaɓal nelaɗo Allah Allah jarama on jarama han jibi walla han li min kam joom suudu Ousoy ko jami haali ko ala ko battarmi hen ko haali ko fof ko noon tan Ousoy ko moƴƴo ko laaɓɗo reedu ko jiɗɗo bandu men yo Allah jurna jur noon yo Allah jurna jur ko on jarama